بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. derdiraaɓe hande bo en ngari ha wakkati siriya men ko laarani annisa'u wal atfal. To on ciftori ha darsere men salinde en puɗɗino wolugo ko waɗanno ɓikkoye calora saaroji, ɓe ɗowtatako, ɓe letto. nder man en mbino to ɓingel tawi saaroji talakaji, ngel heɓata dede ko ngel mari haaje, ngel ɗo yi'a ɓikkoye ha yaasi ɗo keɓa ɓikkoye ngel fijiditta, nden kangel bo ngel heɓata. to irim ɗum ɗo waɗan ɓingel dogga nasta zamanu wi'a ha tefoya kañum bo heɓa, ko yaha wujja ko nandi e man. to eno non to hande laatake saaroji luuruɓe tum ɓe jokkiran ɓe kaɓa, hande ɓe kuɗotira, ɗo bo ɓingel joɗatako kombi maɓɓe doggan ɗowtantako ɓe. to eno non hande to laatake baba seeri dada, ngel fini ngel tawai dada ha saare ngel tawi yaadikko, nden yaadikko go bo Allah waɗaymo o kulo Allah, o fondata hakkunde ɓikkoygo. goɗɗo feere ka o yaadikko man o ɓuran dada fu to o laati o kulo Allah, amma wara laata yaadikko go halla ande hitto ɓikkoygo, ɗo bo ɓikkoy man koye joɗatako ha saare, kadi koye mbirwan, koye doggan, koye nasta zamanu. to kanjum waɗi en ɗo ngaso saaroji se ɓe narra gorko be debbo ɗo, se ɓe narra ɓe mara yiide hakkunde maɓɓe ngam heɓa ɓikkoye keɓa nde'ita. no ko watta ɓikkoye calora en bolwino, en mbi'ata joɗago nonnon sungulla wala. to ɗum man ɗo kanjum bo waɗan ɓingel nasta fijirde ha wonno. to e nonnon ha fahin hande nder ko watta ɓingel wonno jillotirgo be ɓikkoye kallukoy, fijida be ɓikkoye kallukoy, ɗum man ɗo bo ɗum woɗay. to yaake feere bo feesare on watta ɓingel wonno, wato baba feesinana ngel ni waɗana ngel ko ngel mari haaje pat ha warta wala ko ngel waɗata. ɗo fu waɗan ɓingel wonno. jaynitare fu na hiltalakaku wonnata ɓingel, jaynitare fu waɗan baba jurna ɓingel, waɗana ngel kala ko ngel mari haaje fu ndaɗum. to ngel yahata ngel huwata kadi wala ko ngel ɗumanto ko ɗumejum, laatoto ngel ummo ngel mereyel. to haala sobiraɓe halluɓe ɗo ɗon nder kuje ko wonnata ɓikkoye masin, ngam ɓingel kam nane ma ngel ɗo hoosa gikkuji magel pat ha saaroji magel, ha l'école ha ngel jangata be ha ɓikkoye ngel fijiditta. to kadi se goɗɗo anda ɗum moye janginta ɓingel ha l'école e bo moye on ngel fijiditta. to nonnon hande hittugo ɓikkoye ha saare kanjum fu waɗan ɓikkoye dogga calora. hittugo ɓikkoye, goɗɗo enɗatako koye, huɗan koye, fiyan koye, hande hokkata koye haqqe makoye, yawna koye. to ɗum man ɗo fu waɗan ɓikkoye koye calora, koye dogga, koye dilla, koye joɗatako ha saare. to Allah cenɗo umri en adilaku be enɗam, se en enɗo ɓikkoye man en koynana koye. hande inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Allah ka oɗo umra adilaku be wo'ingo. to se en enɗo koye, en mbi to hitti ɗo koye dillan, nono to koye mbaɗi en hunde en muña. wal kazimina al ghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah wi motoɓe mone, yafotoɓe yimɓe, Allah ka o yiɗi wo'inoɓe. en bo'inana koye to koye toñi en muña, be banni on koye joɗorto ha men. wa qulu linnasi husna, Allah wi mbi'e ɓiɓɓe adama dede konguɗi boɗɗi. Allah wi walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. to a laatake a ñaaɗo, a ñaaɗa ɓerndejo, himɓe cankititto acci. to a ñaaɗani ɓikkoye ma a hitti koye ɗo koye dilla, koye joɗatako.
annabi jowi hadise ngol bukhari filli inna la yuhibbu rifqa fil amri kullihi Allah yidi koydum hakala hunde fu a hoytina ta a nyaddina annabi sallallahu alaihi wasallam wa in arada Allah ta'ala bi ahli baitin khairan adkhala alaihim ar-rifqa o wito Allah muyani himbe saare khairu o naada hoyende ha mabbe wato soyde nyaadal kanju woni rifqu soyde nyaadal be laato to be nyaadata to be nyaadai do Allah ceni do wato wadani be khairu ha saare manon annabi joyi arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama o wi hinnotobe Allah ceni do huba hinnejo hinnotobe kinne wonbe ha lesdi mo woni ha sama hinno on ende bikkoyji mon Allah ceni do bo endo on amma to laatake on tokki laabi di waddata nyaadal on kuuda be mabbe be nyaadal be torrugobe be hudgobe be fiigobe be hande yawnugobe do be jododottako be mon goddo fere wari no ha Umar ibn al-Khattab o do wullito hala biko wi biko do tanaymo se Umar wi mo yahu waddanam bingel man o yeyo waddi bingel go se Umar felingel ko wadi ado tantako saaro ma se bingel wi'ata ya amiral mu'minin bingel ka wala haqqi ha dow babana Umar wi o bingel wodi haqqi o wi to haqqeji man dum diyeji ya amiral mu'minin am dum haqqeji diye Umar wi'ata o suftana bingel dadamu o wo'inanangel inde magel o janginangel bo alquran se bingel wi'ata to ya amiral mu'minin am baba am ka o wadanayam gotel hander kuje de alimtido dada amma dum zinjinkejo goddo laatido kordo majusajo on o teyi o daidiyam o wadi inde am bo o wi juulu khumfusa ni o wadi inde am o janginayam alquran bo se Umar wi'ata baba go Umar yesiti ha baba go wi'ata mo a wari ado wullita hala bingel mahama a wingel lutani mangel do tanayma an on arti lutani ngel igangel lutanayma an on arti wadi o gugu anon arti wadi aybeji di wadata hangel lutane ngam a hallinani ngel igangel hallinanayma dada magel a wadani ngel kordo a wadani ngel inde nyiddunde a janginay ngel na wadanay ngel haqqeji magel to kangel lutante to non hande ko watta bikkoy bonno laarugo mabbe filmeji jarima hande be jinx wato filmeji ko hollata hala crime ato hala mbara fiya jafta irim do be hande filmeji je hande ko larani hala jimaaw irim ko nandi bani dum mando wodum wonnan bikkoy ko dum kasetji ko dum filmeji man dum do fuka di sera bo bikkoy wata hakkilo en gi filmeji ekkitinta himbe habre holla wato nda o fi o do no wadi ni do bingel yembitan masin to ngel ummini ngel umma kangel bo ngel wi'a ngel fiyan bikkoy ngel wada non man hangel jafta to dum man do kadi dum wodai Allah bo wi'en ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara Allah wi'en ndena ko emen be himbe men pad en ndena be yite to kadi kanjum se en kabda be renugo man be eltugo koy holla koy elto wongo to non ko watta hande bikkoy bonno ko watta bikkoy bonno chalora intisharul batala fil mujtama laatago himbe kuwata ha nder ummatore laato himbe kuwata nden bo be do mari haajeji to dum man do bo wadan bikkoy hande be chalora ngam haaje mabbe ko be mari haaje be kebata to be kebay hande ko be mari haaje do dole be chaloran be dogga be jaha be biya be ngujjan ha be keba be cukka haajeji mabbe to non saaroji to ngudini bikkoy man eltay koy kanju fu wadan bikkoy chalora saaro wudina bingel non hande hakkilantangel to dum man do wadan bingel wonno kanjum fu salora se baba wata hakkilo be dada fu hatta dada fu kanjum fu responsable ngam dada do wal ummu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha dada do o gayna ko ha saare goriko o yamtetedo bo gayna ka maako to kadi se dada fu anda kanko fu o rabbo bikoy balma kanko ma sam woni rabbo al ummu madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi
o wino wato dada ɗo ɗum babal jangirde on, to ni hande a siryi dada o a suftimo a siryani fakat wato hande a siryani peple laatotoɓe seno asli en. wato to a sufti debbo mo a daydata ɓikkoy ma anduɗo tarbiya eltowo ɓikkoy, a mo'itini ummatore pat, wato kala ummatore fu sha'bu mon pat wato nden woɗan. banni to himɓe pat cufti dadiraɓe, cufti ɓe daydata ɓikkoyji mum. to kadi nonnon en andi ha nder ko watta ɓikkoy hande bonno calora nasta hande duyaman ɗo atimeku, kanjuman fu masibo atimeku ɗo laato baba wala, dada go bo wala maral ha jungo mum, ɗum fu ɗum ɗo waɗa. kadi irin majum to waɗi ɗo hani himɓe wonɓe kombi maɓɓe ɗo mballita dada o ha dow rabbugo ɓikkoy man ɗo. banni annabijo sallallahu alaihi wasallam solni en ha haala rabbugo ɓikkoy. en mbi jonta ɗo en jangi o wi wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, hadithun gol bukhari e muslim filli. annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi en hadithun gol ibnu majah filli, o wi addibu auladakum wa ahsinu adabahum, wato ne'e ɓikkoy mon, mbo'ine ne'ukiɓe, on kollaɓe neediji. annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi allimu auladakum wa ahlikumul khayra wa addibuhum, kolle andine ɓikkoy mon be yimɓe mon khayru e bo ne'eɓe. o wi muru auladakum bimtithali l awamir wajtinabi nawahi fadhalika wigayatul lahum minan nar. umre ɓikkoy mon misliɗin go umroje, ɓe kuwa ko ɓe umra, ɓe dayto ko ɓe kaɗa, ɓe dayto kaale. o wi ɗum man ɗo kanjum won renugo ɓe ha yiite. wari addibu auladakum ala thalathi khisali, kolle ɓikkoy mon adab ha kuje tati, on ne'iraɓe ha dow kuje tati: yiɗugo annabijo mon, be yiɗugo hande alu bayti en maako, be jangugo alqur'an. ngam himɓe dursuɓe alqur'an ɓe gonan ha les ɗowdi al arshi, nyalawmare nde ɗowdi wala se ɗowdi Allah. to kadi banni ɗum man ɗo ɗum ɗo holla en tiiɗugo ne'a ɓikkoy. to en mbi nder ko watta ɓikkoy calora bonno atimeku, to ni jawmirawo ceniɗo hoddiri baba maayi accidi dada tan be ɓikkoy, foti waɗa ɓikkoy man bonno. allah yi wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khayr. ɓeɗo ƴame haala atime en, wi wo'inango ɓe on ɓuri. kadi to fototiri aɗon kombe ɓingel atimeyel man ɗo, watan ngel hakkilo, a enɗo ngel. allah wi fa amma al yatima fala taghar, amma atimejo ɗo tata hande ta a ñaɗanamo, ta a jalomo, tata hande a jalomo, a dolamo ha hunde fu o waɗa, ta waɗu non, enɗamo. allah wi ara'aita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. wato yeccamle mo fewnata nyalawmare darngal, kanko on woni ñaflotoɗo atimejo, o ñaɗanamo. to holli en ñaɗango ɓikkoy atimehoy ɗo ɗum woɗay, se en ballita koy, en ballita dada mo jogi koy ɗo, baba maayi ɗon no mari no haaje ɓikkoy mum kañum fu, nden maayi acci koy, to en ballita koy kadi. allah wi inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. o wi ɓen ñamoɓe jawle atime en be toñande, ɓeɗo ñama yiite ha deeɗi maɓɓe, e bo ɓe tammi nastugo yiite. to ɗum ɗo holla en to en ɗon gondi be ɓikkoy atimehoy man, nahil en ɗago koy jawdi makoy fu, se en enɗano koy, en batana jawdi man hakkilo, ngam kalta wari kalluka ha dow ñamugo jawdi atimejo. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ha hadisewol ngol ahmad e ibnu hibban filli: man wada'a yadahu ala ra'si yatimin rahmatan kataba allahu lahu bikulli sha'ratin marrat ala yadihi hasana. ko moye hoosi jungo mum resi ha dow hoore atimeyel ngam enɗago ngel, allah windanan mo ha kala gasawol ha hoore magel je jungo mako sali ha dow mum pat, allah windanan mo bongol. to kadi ɗo holli en haala enɗago ɓikkoy atimehoy. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi man qadaba yatiman bayna almuslimina ila ta'amihi wa sharabihi hatta yughniyahu llahu ta'ala
awjaba Allahu ta'ala lahu aljanna albatta illa an ya'mala dhanban la yughfaru lahu. Rawahu Tirmidhi. Annabijo wi ko mojo nyamni bingel atimel o ewni ngel hande ha nyamdu mako jaram mako hande ngel walano o don nyamna ngel yarna ngel haka ngel bo hande ngel hebi ko ngel nyama Allah cindo hokkan mo wajibinanan mo aljanna se to ni o huyi geddal kadi ngal yafatake do ka kanko be geddal mako. Annabijo sallallahu alaihi wasallam o ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini wa ashara bi usbu'aihi sababa wal wusta. Hadithun ngol Tirmidhi filli. Annabijo wadi koli mum didi ni sappordu be cakarudo o baari ndiridi o yimmin be mo samgi bingel atimel mo halfingel do wada nangel nyamna ngel yarna ngel endo ngel min be maako bana koli do didi do nyande dargal handra aljanna. So kadi hadiseji ngari duddi ko hollata hala endago bikkoy atime hoy kanji man bo se en batana dum hakkilo ngam to society wonna ke meman bikkoy men to ni bikkoy atime hoy man do koy endaka hande koy bonnake koy pijidan be bikkoy men to koy do pijida be bikkoy men go bikkoy men fu bonnoto kadi kanji wadi kankoy man bo se en batana koy hakkilo tata en biya yo na laranayi en do larani en baba ma koy maayi acci koy ngala hande mo wallititta koy to nde koy ngala mo wallititta koy do enen wonbe ha ummatore man enen on hande kollititta koy to en kolliti koy do koy mbodan bikkoy men fu mbodan banni non derdirabe se himbe mara himbe rabbobe eltobe bikkoy ha nder ummatore do se mara eltirobe bikkoy ha dow imanaku en mara mallum en mara jangirde de kollata bikkoy hala kuje imaniyat kuje kaza do se be nuddina dum be anda Allah e anda malaika en Allah defte Allah nelabe Allah nyalawmare dergal wadan be anda hala hoddirore Allah se en mara irim eltobe ben man eltirobe bikkoy ha do kuje imaniyat en mara be kambe rabbobe be gal wakkere diina wakkere imanaku to non en mara rabbobe wobbe bo wakkere nahiya jismiya ko hollata bikkoy sport ha bikkoy man koy keba koy jamda koy mbada dum dawriyal wato dum mara dum do organize koy mbadan sport yaake ni nyalawmaare ni be mbadan de ni handar asawere to kambe man do bo sebe ngona nden wobbe fere bo wona rabbirobe bikkoy ha do nafsiyal himbe psychology andube nufusul atfal andube nafsuji bi adama wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha to ben man bo sebe be ngona rabbirobe bikkoy wato par psychology to ben man bo sebe ngona to enon non hande hani mara himbe bo rabbirobe bikkoy ha wakere gikuji boddi to andinobe be gikuji boddi gonga ku adila ku munyal ko nandi be man hollabe to enon non se en mara hande himbe rabbobe bikkoy ha ko larani gal tarbiya aqliya bo wato gal hakkilo ko beddata hakkilo bikkoy to dum man do fu se en mara rabbobe ko larani dum no marirta rabbobe ko larani hakkilo wato hokka bikkoy kuje pijirle beddoje hakkilo bana ko en bolino ha ko sali a wasa ngaska ka do ma triangle ka bo kare nden a hokka bikkoy kuje je koy nastinta ha gasde man ko nandi banni a wadda kuje pibide bikkoy man hande halal na dum wato hunde man ko bana hande nda photo leggal nden photo leggal man do dum don jillindiri nden bingel yerba ni ha leggal man warta banno wonanno ko nandi banni ko bo hande julurde to sankita dum se bingel go hauta ko nandi banni ko beddata hakkilo do fu hani en mara rabbobe irim man enono mas'ul goddum fere bo don rabbirobe wato ko larani gal wakkere social wato kambe bo hollata bikkoy no wondirta be himbe no bingel wondirta be saaro mum no wondirta be derdum no wondirta be goddo jananno no wondirta be ardido no wondirta be janginowo no wondirta be wayne banni no bingel wondirta be adama to dum man do bo mas'ul man kanko fu se o wona
to kadi to ni en giɗi ha ɓikkoy mboɗa kam, to en giɗi ha ɓikkoy mboɗa. to ko en mbino haala imaniyat ɗo kam kala ko larani diina kam pat, kadi kala ko larani diina fu, to ato laato ɓingel man ngel ekkitine ɗum iga ngel pamarel, iga ngel fuɗɗi margo hakkilo ni ngel ekkitine simtirago, ngel ekkitine simtirago, ngel holle kuje boɗɗe boɗɗe ko ngel umrete, ngel huwa ngel umre, ko ngel haɗete bo ngel haɗe. to ɗum ɗo on woni hande wakkere tarbiya mo diina, holla ngel yiɗugo nelaɗo Allah be alul bayti mum be jangugo alqur'an, holla ngel kuje ko nandi bani ɗo tan go saroji magel, lesango ardiɓe banni wa hakaza. to ɗum ɗo ɗum pat kadi ɓingel holle ɗum iga ngel pamarel. ɗo woni wakkere tarbiya mo diniya en mbi'ata, ekkitina ngel no ngel julirta, bana no annabijo wino muru awladakum, on umra on julde ha yake ɓe mari duuɓi 7 go, muru awladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin go. to holla ɓe julde man ɗo no nde julirte, no ɓe cenorto, andina ɓe mangu Allah, holla ɓe mangu Allah, jangina ɓe. en andi kullu mauludin yuladu alal fitra, kala ɓingel fu ɗo dañire hande ha dow diina, to baba magel on sanjanta ngel to hollay ngel. to ni laatake baba darake o laati o murabbi, o rabbirowo ɓingel ɗo ha dow diina ɗo kam ɓikkoye man koye ummoto dow diina man. en andi diina ɗo ɗum tarbiya on woni diina ɗo. goɗɗo dañete hande to ha dedei société je o mawni ɗo, ko o tawi man ɗo kanjum on o hosata, ko o tawi ha société je o tawi ɗo ni. jonda masalan ɓiɗɗo ɓingel to ngel laatake ngel jogaki saroji magel na diina islama jogi, nden iga ngel daña ngel hokkitama julɓe on gari mawnini ngel ni, to ngel ummi ɗo sai a tawa ngel ɗo mari diina tan. ase holli en rabbugo ɗo kanjuman ɗo on hande eltata ɓikkoy, rabbugo ɗo on kanjum on watta ɓingel mara diina, hollugo ngel diina man iga fajira ɗo, kanjum on watta ngel mara diina. ha société ngel mawni ɗo, no ngel tawi pat non on ngel wonata, dedei no ngel tawi fu non on ngel wonata. to kadi kanjum waɗi sai en mara rabboɓe ɓe wakkere diina, en anda ha ci'e men diina ɗon, ɓikkoy ɗon gi'a, ɗon bo tokko, nonno ha jangirde ha ngel jangata en anda ha ton ɗo bo diina man ɗon, e nonon ha ɓikkoy je ngel fijiditta ɗo man ɗo bo en anda diina go ɗon. to ngel ummori dow banni ɗo kam ngel ummorto dow ngel ɗo mari diina. amma to laatake ngel ummake ngel tawai diina ha saare, ngel tawai diina ha jangirde, ngel tawai diina ha ɓikkoy je ngel fijiditta, ɗo kam ngel ummoto ngel laato ngel wala diina. annabijo sallallahu alayhi wa sallam aɗo hollita ɓikkoy iga pamaroy. abdullah ibnu abbas o wi ihfazillah tajitu amamak, wato annabijo wi'ata kadi mi wi, o wi ihfazillah tajitu amamak, wato renu dedei keeri Allah, a tawan Allah ɗo wondi be ma, dedei to wodi saɗende hande a tawan Allah ceniɗo ɗo wondi be ma, to ni a reni keeri maako. en daari ɓingel ngel annabijo hollitinno no nyamiranno, to kadi irin banni. to kadi kanjum man ɗo hollugo ɓingel diina iga fajira ɗo ɗum hunde laatinde tilimde masin, hunde laatinde tilimde. to sakko ma ha zamanu mo en ngoni jonta, te en anda ɓikkoye men ɗo to ɓe jangata ko ɓe jangata, te en anda ɓe pijiditta, ngam ha ɗon man ɗo on ɓingel hosata kala gikkuji fu. ha ɗon man ɗo ekkitina ɓingel simtirango iga ngel pamarel. en andi modiɓɓe tilimɓe ɗo pat ɓe keɓi dadaji on ɓe laati ɓe modiɓɓe ɗo, dadaji maɓɓe on darani ɓe ɗo kolla ɓe diina on, ha hande ɓe keɓi ɓe laati ɓe tilimɓe. to non ha nder rabboɓe man en bolwino haala rabbowo mo wakkire gikku, kañum bo holla ɓingel sei ngel mara gongaku, sei ngel mara adilaku, sei ngel mara muñal, sei ngel mara amana, sei ngel hebbina alkawal, tokka holla ngel non man ɗo ha ɗum tabita ha magel, yaake to ngel ummi ngel ummoto be gikkuji boɗɗi,
tata saroji pewa ɓingel. To saroji pewi ɓingel ngel ekkititto fewre man, ngel ekkititto fewre. To tata ni hunde ñiddunde pat tata saroji waɗa. ɓingel ɗo yembitan masin, ɓingel yembitan masin. to hande tata ɓingel ekkitine nguyka, ta ekkitine kuudi, ta ekkitine hande merare, ɗum pat majum goɗɗo daytina ɗum ha ɓingel, waɗana ngel dede no ngel tiidirta, ngel mara gikuji boɗɗi, ngel mara gikuji boɗɗi. to kadi kanjum man haala rabbugo ɓikkoye man ɗo, to ni en darake ha majum ko en majjini pat en gasmititta. to asli enen jangirde en tilminayi ɗum ɗo ɓurna ko waɗi wonni ɓikkoyji men, wato jangirde en tilminayi ɗum. en mbi'a goɗɗo wara janginana en ɓikkoy, nden en mbi'a 200 en joɓata lewru. la hawla wala quwwata illa billah. o wara o jooɗo hande ngam rabbugo ɓikkoye men, nden 200 ha lewru, ko boro 100 on en joɓi mo ha lewru, na en joɓaymo. to ni en keɓan goɗɗo man bo yottiɗo rabbugo man kam, to hani en tefa goɗɗo yottiɗo rabbugo ɓikkoy, mo andi diina no hollirta koy, o andi diina man, o andi gikkuji, o muyɗo, o andi bo pédagogie no o tokkirta ha o holla ɓikkoy. ngam na janguɗo pat foti jangina, se o anda no o janginirta ɓikkoy bo. ngam jangingo mawɓe feere, jangingo ɓikkoy feere. yake feere aɗo jangina ɓikkoy se a warta aɗo fija be makoy, sina non koye jangata. to se goɗɗo hefta non man. amma goɗɗo to jangay andal jangingo man ɗo, o wi'a to ɓingel ɗo fija ɗo na o fiyan ɗum, kai yake feere be fijirde man on a janginirta ngel. to en keɓa goɗɗo marɗo kafa, janguɗo, anduɗo diina, marɗo gikkuji boɗɗi, koltal maako ɗo yaadi be islama, dede senuye maako ɗo yaadi be islama, darɗe maako be islama, wolde maako be islama. kanko mallumjo o, kanko wonata misali. to o wari o jangini ɓikkoy kosan gikkuji maako, ngam ɓingel yembitan masin. ɓingel ko yi mallum mum waɗi be ko yi saaro mum waɗi pat ngel yembitan. to on man ɗo kanko on rabbanta en ɓikkoy. amma o laatake oɗo sukkini hoore, lofti, jogi tabayel, ɓikkoy bo kosan ɗum nonnon ma. to kadi ɗo na oɗon woni rabbowo ɓikkoy, na kanko bo woni janginowo ɓikkoy. janginowo ɓikkoy kam se o laata koltal maako, koltal ngal diina islama. hay'a maako to a yimo ni a yi goɗɗo diina, je dekkuje sunnaji pat oɗon lismiti. to gikkuji, oɗon mari gikkuji boɗɗi, o on warata eltana en ɓikkoy, nden en joɓamo bo dede no hani o yoɓe. en joɓamo dede ko he'ata, ko janginana en ɓikkoy men. en mara cuuɗi man, en kawta, en kotiza, en mbaɗa cuuɗi rabbugo ɓikkoy, en joɓa mallum en hande ɓe eltana en ɓikkoy men. to ni hande en mbaɗi non, en gi'an hayru man. amma ɓingel ha saare ngel woni diina wala, ha l'école ha ngel jangata diina wala, ha ɓikkoy ngel fijiditta diina wala, na ngel woɗata. société ɗo wonnan ɓikkoy, jonta ɓikkoyji men ɗo pat yake koye dañe ɗo, koye dañama ngandi makoye ɗo ɗon vide bana cassette vierge, wala ko enregistra ha ton. ko ngel enregistrata ɗo pat ko ngel tawi ha société ɗo on ngel hosata. wala ɓingel daydete be ngel kallungel. ɓingel on ni ngel dayama iga ngel daya fu ngel kallungel, wala. hallende man ɗo ha société ɗo ngel hosata. to société ɗo wooɗi ni ɓikkoy men kam mboɗa. to ha société wooɗa bo sei to rewɓe men mboɗi. to ni en keɓi rewɓe salihi en, ngam kamɓe ɓikkoy ɓurata ɗakkago. ɓikkoy ɗon kombi dadaji mum tum, ɓurna fu banni. to kanjum wato dadaji man mboɗi, ɓe mari diina, ɓe andi no ɓe eltirta ɓikkoy mboɗa. e to dadaji laati mboɗay bo, ɗo bo ɓikkoy mboɗata. kadi dada be baba wallotiran ha eltugo ɓikkoy, amma dada ɓikkoy ɓurata takkago. kanjum en mbi se dadiraɓe laato suftaɓe woɗɓe, ngam ha ɓe eltana en ɓikkoy men. derɗaɓe wakkati men waɗi se en kaɗa ha ɗon. ɗum Mahmoud Goni.